Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on e mbaji kuktidinde ha tenti noon e yeɓoɓe Windera TV kala to mbawɗon wonde wonnirde en garti e émission meɗen fodde taw ko ɗo e Windera TV he walande ɗum noon ko musiba debbo mo hoore fonde Thilbou Moyi Ndiayɓe hande noon gartaten koye émission meɗen fodde sen mbi émission meɗen fodde noon eɗen teskiti dewle kewɗe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene keewi bonde kono noon wonko addata ɗum saaha ene wiye koye debbo he woni kono saaha kadi ene wiye koye gorko he woni kono en gartat e ɗen ɗon caɗele woni gorko mo ganduɗa kañum gonɗani ene heewi addude caɗele so tawi resi dewgal ngal dogat seeɗa tan ngal tokkito holko waɗata ɗum saabu a hollano ɗum ko wone ma guila e adana so tawi aɗa ara aɗa ƴama ɗum aɗa foti haalno ɗum ko woodi ko aɗa foti haalno ɗum ko wone ma ko aɗa foti andinde ɗum ɓaade ka garɗo ƴamde ɓooyi judde fof aɗa yiiɗi humande ɗum te eɗen gandi dewgal ko kaddi gurdam so tawi ko ɗum jiɗɗa taw ko dewgal tan jiɗɗa ko wallotirede jiɗɗa ko moftuɗa jiɗɗa ko cuddidiɗo alay saago gonɗa so tawi aɗa yiiɗi wurdude on ɗon kono so tawi dewle ɗe kewɗe hen hande bonni eɓe podɗen wiide surtout ha tenti noon e yento hande o par ce que ko kollata ko eko wone ma ko wona gotum so tawi a ari ƴamde kala ko jiiɗa ko ganduɗa hay so tawi a wawa wadde ɗum ko ɗum woni ko kalta te sa haali aɗa heewi wadde ɗum so tawi ko yangue ko an jogani ɗum wutte muɗum so tawi ko inde ko an jogani ɗum wutte muɗum kala ko sohli tan so tawi haalnima ɗon e ɗon a waɗat ɗum walla ni so tawi ñagakima an so tawi a ari salminde ɗum woɗa to ƴangɗa en ji cooda wutte gaddora cooda milen gaddora cooda paɗe gaddora cooda greffage cooda joni noon kañum sikkata ko an woni hen par ce que ko an holli ɗum ɗon ɓaade ko an hollimo noon ko kolluɗamo ko o sikkata an aɗa jogui o sikkata an ka gonɗo o sikkata an kala ko dañɗa a rendete makko hay so tawi ko hay mbuɗo ala an e hoorema aɗa andi ko mbatta ko a ala ɗum ene wawi ni taw ko lewru ma so tawi ka liggoto a daña seeɗa gara bonna ɗum e ñalawma goto sababu nde holɗum sababu nde aɗa yiiɗi hebde debbo o pourtant de ɓaadi ka juɗɗo wurdude makko aɗa wawno gonɗude eko kalata ko kala nde ari galle ma anda an ka gonɗiyanke kono ko ɓuuri hen hewde a haalat ko wodani saɗa are muɗum luɓoɗa wutte won worɓe waɗoɓe noon luɓoɗa wutte ma jeeya mbiya wonto jahanmi gayn luwam ɗo hen chemise ma walla luɓam ɗo hen jean ma walla luɓam ɗo hen paɗe ɓornoɗa walla hande kam wonto jinmi yaade kumal mbaɗi luuɓa ham wutte ma jasnero ƴetta totta taw an aɗa andi wona yengue paaɗa aɗa andi wona inde paaɗa ko aɗa waɗoya aɗa ƴamoya sa ɓonimo wutte ma jeeya a yiiya a ƴamri ɗum bandam e so jomum hurtima yiranimo on ɗo wutte holko mbiyata ko probléme addata walla so tawi a ari ƴewdi ɗum woɗa to ƴangɗa cooda dibi ma walla cooda guertode ma walla mbiya hande mbaɗa invite ma nawa ɗum restaurant oɗon gandi ko kalanmi ko kala ko miijiɗa ko welata e ƴammal mbaɗa ɗum hankkandi debbo wiyata mi malama yetti Allah oɗo mo jiimi machallah tawno an gonɗa koye bonnande hoore wona debbo bonnanɗa de bonnanɗa ko hoorema joni noon jaɓa e dow ɗum ɗon bandam yen ara gara nula dokkeɗa yaha hurtoyo bina suba ko goto ko mannoɗa ko noon mbiya aɗa joñi ɗum ɗa par ce que a heeɓi ɗum a funti ɗum ha a heeɓi ɗum kono a fandinta par ce que a gonɗani ko ɗum saabi a wawa fandinde ɗum so tawi ko sabunde so ñaguima mbiya ala so tawi ko wutte so ñaguima mbiya ala so tawi faɗi mum taƴi so haalnima mbiya ala te an ko kolluɗa ɗum ko guila e adan wona ɗum woni ko continue dewle kewɗe bonnata ɗum ko wasde gonɗude neɗɗo kala no mbaɗa gonɗu saabu ko ɗum wattinta so gonga ala ɗon tan wattinta saabu eɗen gandi gonga e fenade yadata ɓooyi judde foof ko gonga yaltata ɗum noon kala mo mbawɗa yiide e kala mo mbawɗa yidde e kala mo mbawɗa ƴamoyde bawɗo wonde fof so pasama so wona pasama haalat ɗum gonga son yinma hen so yiɗama hen kam taw an e hoorema a andi kam oɗo yiɗa ham par ce que a haalni ɗum gonga kono ko ɓuuri hen hende on potsat
won dewle kewde hande worɓe ɓe ponmi wiide ɓe porsat par ce que a haalat ko woodani min kay sa ari gallam ko ni mbaɗanmi min kay gallam ko ɗum woni toon min kay ko ni min kay ko na so ari kala ko mbinoɗa taw wona gonga kala ko mbinoɗa taw ko hendu yahuru ndu ɗum noon debbo wawa ɓoyde ɗon an e hoorema haal ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni e ma kala ka haalani ko woni e ma so tawi a dañi debbo tan addanta caɗele ko ɗum saabi dewle kewɗe hande bandam yen ɗe guurani de koɗe mayde bidis mande waɗi mande iwi ene wiiya koye rewɓe goni kono ko ɓuuri hewde koye worɓe goni par ce que a waɗat jaytar aɗa holla ko wonani e ma so jomum ari e galle ma noon hay so tawi ka ñamowo gosi hollu jomum an min ko ɗum ɗon joguimi yinma hen horsinma hen teddinma hen te aɗa andi on yawata kom par ce que a holli ɗum ko gandanɗa hoorema ko ɗum wone ma so ari jaɓat saabu on kaldi hen on nanodiri hen kono sa haalnan ɗum ko wone ma ko kala nde ari e galle ma tawi ko mbiyanoɗa ko wona ɗum tawi ɗon a addini hoorema probléme par ce que yawete te kadi wona joɗontoɗoma par ce que a haalnan ɗum gonga ɗum waɗi kala debbo mo jiɗɗa haalan ɗum gonga ewa guilay ƴame ɗe noon a yiɗan neɗɗo tan a mbiya oɗo hen mbaɗa yiɗi ɗum haalan ɗum gonga sa haalni ɗum gonga so ari ma jooɗo pandina kono sa haalanta ɗum gonga so ari ne a wawa fandinde woni no mbinomi nane a wawa fandinde yo yi gorko gonɗum haala gonga waɗa gonga daña gonga fandina joom suudu mum sa haalani gonga a waɗani gonga a dañata debbo te a fandinta joom suudu ma ɗum no bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Diaby arno wallande on émission meɗen fodde hakkude debbo e gorko ha tenti noon e gorko biyo ene ƴama ene ara ne haala ko gonɗani e muɗum ɗum mbaɗa sikki tan yahata ɗum no kala to gorko woni so tawi aɗa ƴamoya haal ko wone ma ko hay so tawi ka jaro gosi ma dañ juɗɗomo mo ganduɗa aɗa wawi yardude mum gosi taw caɗele mbatta image joɗɗo mo jiiton noon ko Oumar Dor Koumé gorko Mouhamadou Hounare ɗum noon mi rokka on rendez-vous inchallah e yewtere wonde so Allahu lamɗo jaaɓi